Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko Alpha Jom Bambeto. Haray noon miɗo yaafini ɓay ko bimbini. Haray wano anon o yewtere ko yewta ɗo fii opposant e Alhaji Sellu Dalen Jallo. Haray min ko mi yeetote en tun ko huunde wootere. Woto en confondo ko confonda. Woto en waawu eɓɓindirde Guinée e Sénégal. Ɗum luutondirino aduna. Ka seedi ɗon, ka Seek Touré wi'unoo ɗon no mo waawana hoore mum moƴƴinde meselal, mo waawata moƴƴinande hoore mum hay huunde. On o wi'i himo waawani hoore mum ka seeduno ɗen ɗon e yitetataa ɗon haa ñande Anna on lanne. Si wonaa hara ko wano oo ɗoo Alhaji ari, Sellu ari laamii Lagine, e wattay ɗum ka hakkille me'en. E wano kadi mi yiyay ɗoo huunde wootere. Yimɓe innete yo yalte ɗoo, woɓɓe wi'a ko senngo wooto woni yaltude. E jara, jara ɗum ɗon wonaa yo waɗiren si cela comme ça. Woɓɓe wi'ay ɗum, ena jentoto ɗum moƴƴa. Ehile kadi ko senngo wooto kadi wonaa wareede, ko senngo wooto kadi wonaa sonjeede. Ko ɗum waɗi sino yalteede. So tawi jooni fof foti, wallahi goɗɗo e wolataa huunde. Deuxièmement, ay goɗɗo himo e kanka o woni ɗon, o daro o kirkita, o inna kanko wonaa ni solution adde inne yo ɗum ɗo waɗe. O inna nokku wonaa ɗum ɗon, ko idée ko o wi'i ko ma solution ko o wi'i kon, si wonaa ɗum ɗon yo bonu. Enen tun mari ɗum, Sénégalien jo e bisageejo alaa ɗum. Ayi kadi ɗo e yalta, mi yiyay ɗo wano woɓɓe goo no jona ɗo journal ji. Ɓe inni wo e nder Lagine fof, 13 communes, ko commune gooto woni yaltude. Jooni noon ɓe yejjitiino, kamɓe tigi ɓe inni 13 communes. E nder o 13 communes ɗo, Kabele ko honto jeyaa? Ko commune honto? Kabele na commune. Sonfoniya na commune. Lambanje na commune. Ratoma alaa ɗon, Besiya alaa ɗon, e Dixinn. Wonaa commune, na cinq commune ni woni o leñi ka Prince Wallo, si ɓe anndaa yo ɓe lanndo. Wonaa fii goɗɗo yo aru ɗum, ɗo tun adda journal ji ɗo fii no wela mo, ma hara no yewtira yo yewtir non. Waawataa wonde. Yo ɓe waɗu ɗum ka hakkille maɓɓe. Anna on feƴƴiino ɗon. Kabele no ɗon. Sonfoniya no ɗon, Lambanje no ɗon. E après Lambanje, ara noon Ratoma, ara Besiya, ittude dow garoitir on ɗo, ka garoitir Bambeto. On parti ɗon fop, haa memoyi e Koloma, ɗin ɗon fof ko Besiya jeeya. Bambeto ittude rond-point Bambeto on. Ko gaɗa to ko Ratoma, hilla aéroport on ko Besiya. Ka ɓe anndaa ɗum. Sa feƴƴi ɗon kadi a yahi Lambanje. O parti hilla ka nanoma, si a ƴawrude fewti cimenterie, on ko Lambanje. O parti wontirɗo hilla ka ñaamoma, on ko honto non? Wonaa Matoto? Ko Matoto non. Sa feƴƴi ɗon a yahi Sonfoniya kadi, parti wontirɗo on ka nanoma, ko honto non? Wonaa ɗon inte Sonfoniya, wontirɗo non ka ñaamoma on. Sa yi on commune Matoto ɗon, ko commune hikki ɗon ɗon, ko hombo non? Ko commune ji jelu ni? Sa yehi kadi Kabele wayi non, ko senngo nanoma ko honto, ka senngo ñaamoma ko honto? Awa ɓe wonɓe jonde journal ji toujours wolanooma. E si Lagine fof immake, haa hannde ko honto yiɗon pays fof no immani goɗɗo? Honto pays fof immanta ko goɗɗo? Enen en ko wa'uɗen non gooto wa'a non. No wa'irɗen non kadi gooto wa'irta non. E nder aduna Allah on. Ma on no Sénégal, on no ɗo Sénégal. Kamɓe si ɓe immike de Sonko ɓe desidi kon ɓe memoye ka ɓe yahata ɗon. Enen non e yii ɗo motoji hiɓe no holla ɗo, e yimɓe no holla ɗo wonde mande ko ɓe woni endukude ɓe. On to on no ɓe ɗo, ɓe wonnooɓe wolde ɗo, on no Ba oynete Ba. Ba on no Ceerno Mamadou Ba. On en ko on woni wolde ɗo fii affaire laamu. Sa yii goɗɗo ƴetti téléphone mum wowli, yer ko ko wona wowlede ɗo, ma nodda ɗo e télé, e radio wowla. Annde ɓuri on alaa e aduna on. Fii honno? Parce que himo tijji piiji ɗin fof. Si tawi woni goɗɗo wano Ceerno Mamadou yehi ɗo ni ma ɗuma, onon ɗo fop, enen ɗo fop, ko hombo ƴettata ɗo 100 000, ma 1000 francs, ma 100 francs ko ɓuri fande ko yaha jonni a ɓeynguure on nde. Daroɗen jooni noon innen ko yen dartano ɗo, ko yen waɗu ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko si tawi woni a ɗum anndi ke ɓe ara ɓe jale. A problème on ko ɗo woni. Fade parce que si a ɗi plateforme ji fayda, wona ya jento ɗi. Sa jenti kadi ko hoore muusete. Enen en gaynata huunde, enen ɗe, mo beeyo wi kañum gaynata. Gaynooɓe ɓen no jokki. Gaynooɓe ɓen no jokki. Tan joni ɗon. Ɓe ɗon no filme ɗo. Face à face. Kam joni ɗon si tawi nun ɓen no wa'uno wona ɓen ɓe woni nanngondirde hara no ko ɗo honno ɗen. Enen ko on ɗum nanngi. A yehi ɗo goɗɗo. Yi'a mo tawa hii. Jooni kamɓe hiɓe jogiti, hiɓe fanki kut, hiɓe jogiti programme maɓɓe on. Enen ko memmini ɗo o wano photoji ko yinma ɗum makko en duwaka partage ɗo ma ɗum. Ko ɗum yiyata mo be no partasa. Walla awa hino mo ɗo hannde, himo to haaju ma e ɗum. Honno haaju goɗɗo wonanta e ɗum? An jooni yiɗa ko yani o ko yani, kamɓe ko an hollata on tigi laawol ngol. A, si tawi jo e waɗi ɗum, o waɗino ɗum ɗo, haray no, awa, haray ko ɗum ɗo nun. Ko ngol laawol ɗo, enen kamɓe tigi ɓe ƴetta e huunde, ɓe walana ka terrain, ko enen sitfiyande haa nde laaɓa, ɓe heɓa laawol ko ɓe feƴƴira. Ɓe sutiraago ɓe mara politique e ɗuma. Politique maɓɓe on fof ko enen rondi mo, ko enen jogiti. Ndaari ɗo yeddondiral ɗi, ɓee ɗo fappule ɗi, surtout o plateforme ɗo. A yiyay ɗo yimɓe tato, nayo, njowo, mo bee no ara wowla, tawata an oya nanata ɗum ɗon. Ko ñum ko sabuna mum ko wi'i kon, on to fokkutuɗen. Ene haɗi ɓe na piiji ɗin fof yewtete. Na piiji ɗin fof wowlete. Enen kadi anndite ma darten golle ɗe wonɗen golde ɗon. A nanta hito ɓiya leƴƴi fop, parce que wona pullo tun woni Lagine. Forestier ɓen no ɗo. Ɓe wa'ani. Comment dirais-je, ɓee ɗo honno ɗo, honno, soosooɓe ɓen no ɗo, maninka ɓen ɗo. Ndaari plateforme ji ɓen ɗi, ko honto sooƴowel e ɗuma woni. Mo bee no adda idée. Enen na o luutondira kamɓe, laamiiɗo ko honɗum yiɗi. Ko yo luutondire, yeddondire. Adduɗo idée o inna e o, na on ɗon. Ko ko oɗa addi ko woni kañum, ko ko oɗa yewti ko woni kañum. Hay ƴettuɗo proposition ɗo o, wona an ko ƴettuɗa kon, ko ko oɗa ƴetti kon, ko ɗum ɗo woni kañum. Enen ko honto fokkutuɗen, ko politique honɗum wonɗen, ko sabu nafa honɗum ko wonanɗen aduna ɗo. Hay si ɗum ɗumanike ɗo, a yiyay mo bee no doga ɗo yaha ɗaɓɓa ɗo duuɓi 20, woɓɓe heɓi ɗo duuɓi 100. Hiɓe ɗaɓɓude ɓe heɓaali. Woɓɓe heɓi ɗo 10 ans no ɗaɓɓude heɓaali, woɓɓe 20 ans, woɓɓe 15 ans, woɓɓe 30 ans, woɓɓe 40 ans. Ɗum jooni heɓaali. Ñalaande gooto, balɗe ɗiɗi, tati, hara ɗum ɗo yaltinte e ɗi programme ji ɗo fof, tawata hara an mukk. Nden ñande si a yaltaali an, ɗum ɗo warete woni nden ñande. Ino woodi marɓe moyen, ɓe sali. Ɓe sali. Ko mbo na hannde naɓeede, ittine million ji, milliard ji ittine ɗin ɗon. On sikkude o hakke ɗum ɗo accey. Hakke o accata. Hakke ɗum accata. Neɗɗo kan, si o ko duwaaɗo ñaamude on, si ñaamaali, ko goɗɗo goo mo duwaaɗo waɗde ɗum ɗa on kadi waɗata. Accee yeddondiral e ɗi plateforme ji me'en. Waɗen décision, waɗen huunde wootere, adda proposition. Parce que min mi yii ɗo, so min miɗo calculi ɗo. Kala kadi annduɗo yo wowlana ɗi plateforme ji fof. Ko plateforme hombo yiya to tawata hara ko idée gooto woni e plateforme, hara ko laawol gootol. Min on miɗo humpa yo goɗɗo addu ɗo, tawata hara yeddondiral alaa yo. Hara kala proposition ko adda huunde nden ko wootere, yeddondiral alaa. Hara min miɗo lanndi plateforme ji ɗin fof. Ko plateforme hombo woni ɗum? On plateforme, miɗo humpa on. Tawata hara plateforme ji yimɓe ɓe heddinooɓe, heddiiɓe ɓen kan ko gooto modérateur maɓɓe on. Si ɓe addi ɓe inni ɗum ɗo, ko ɗum ɗo wolete, mo ɓe adda idée mum. Après nde débat o lanni, ɓe inna jooni en fotti e ɗum ɗo. Alaa memmintinoowo. Jooni ko plateforme men hombo ene woni ɗo. Ko débat addetee ɗon, solution. Yewtee haa mo bee adda idée mum on. Gooto ara inna ko ɗum ɗo, goɗɗo ronka arde memmintina. Ko solution honɗum wonɗen ɗaɓɓude? Ko haala honɗum jokkuɗen? Haala wi tun e proparare. Mo bee mo yiɗa kañum addoto wiwde ko kañum ko ɗum ɗo. Ɗaɓɓanee en solution. Si tawi o enen ɗo fof e wata ɗaɓɓude solution, a ɗaɓɓen addanooɓe en solution. Innen ko ngol ɗo laawol. Ko neeɓude wowlude ɗo nafata rien. Ko nafata e wo, ko nafata en goɗɗo, ko golle makko ɗen nafata mo. Haala wi ngel tun ɗum gaynata fus, fii honɗum ko goɗɗum yiɗuɗen. Kala yiɗuɗo noon goɗɗum, kala yiɗuɗo goɗɗum, ko woni wo, ko woni ko goɗɗum. On o seedata e sigo no wawɗen ɗo. Sénégal, mbeɗa waawi eɓɓinirde hoore men e Sénégal. Kamɓe décision ko ɓe fokkiti kon ko ɗum. Haa ɓe hewte ka ɓe yahata ɗon. Ko mboni sortindirde ɗo koyɗe? Enen anndaa ka sortooɓe koyɗe ɓe woni. Ko e homɓe ɓe woni? Ko honto ɓe woni iwde? Ko e homɓe ɓe woni? Na e men. Si a memmini ɗo fii, ndaare ɗo ka woɓɓe adda ɗo ko neeɓaal ɗo. Ko wonanooɓe yeddondireede ɗo ko fii ɗum ɗo. Ɓen ɓe sansino jooni, hay yewtuda, min mi yewtida e ɗo woɓɓe. Min mi naɓa, mi addana en ɗo audio, ko mi waɗi ɗo yewtere. On nanay. Enen ko honɗum nanngi en e ɓuru fof. Ka yiɗi goɗɗum ɓuruɗen fof. Ka en anndu ko wolte ɓurɗum. Wallinen haala. Selen o haala. O haala. Si goɗɗo woni yaa o laamike, wota innu a waɗay gere. Wota wii a waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. No o laamori non, an kay ɗaɓɓu solution, laamoɗaa. E o leaderjo men ɗo, o ko nii o wayi, o gaynata, o ɗo no gayna. Ñande bee ñande ko ɗum. Na addan men goɗɗum. Ko yimɓe ɓen woni goɗɗum. Ko yimɓe ɓen mari décision. Wonaa goɗɗo goo. Ka woni ɗo yo yalte. Ko hombo e homɓe yaltuno? Wonɓe yaltuɓe ɓe, woɓɓe e maɓɓe. Wonaa yo addu ka téléphone ji, awa inna hino men menen ɗo. Ko menen ni. Téléphone no waawi waɗde ko goɗɗum. Ɓe yaltaali ɓen kay, naa yo jooɗo annda, tefa annda, ene ko honto e honto yaltirno. Ndaare boobo on no nannga, ɓe filma kun kadi ɓe holla. Parce que ko on ɗon tun mi nannga ɓen ɗo fof, hiɓe filmi. On no inna neene, neene, annalla on fof nana ɗum ɗon, tawa ko jaññalla tawaalo. Enen ko haala honɗum jokkuɗen ni? C'est-à-dire que si a janti kadi plateforme ji hoore muusete, a faalete wartaade mone. Mo bee kañum ko addi wo ko ɗum. Ndaare ɗi plateforme ji fop. Waɗon honɗum. Ndaara solution. Adda huunde wootere kala wondude e yeddondiral, kala décision ko yewta fotta. On, ɗum ɗon fotte e mor. Kala mo wata wonde ɗum ɗon itta mo nder to. Adda fottooɓe ɓen. Si nayi na ɗum, en heɓata solution o aduna. Kala ko ɓooya walla o solution e yitataama aduna ko yeddondiral tun. Si ɓee ɗo wii A, ɓee ɗa wiya B. Si ɓee ɗa wii B, ɓee ɗa wiya goɗɗum ngo. Konto fottete? Ko solution honɗum ɗaɓɓeten e hoore ɗum ɗo? Alaa. Alaa few. Ko oɗa yewti o, tawa hii oɗa kay no engagé, adda ɓuri ɗum ɗon, ko oɗa yewtinoo kon hara fii ɗum ɗo yejjitaama. Ɗi plateforme ji fop. Kam kala wonɗo ɗo e plateforme, himo duwa noddude yimɓe makko wonɓe ɓen ka plateforme. Awa, jooni ko ɗum ɗo, o solution ɗo waɗeten. Won anndi toon ɗi plateforme ji, wonaa min tun, wonaa an tun, wonaa oɗa tun, wonaa yimɓe ɗuma tun woni nder ga. Suɓadi fitta haa laaɓa pos. Wonaa heɓugol tun yimɓe 1000 personnes, 2000, 5000, 900, wonaa ɗum woni solution on. Solution on ko si tawi yimɓe 10 no toon hiɓe nantondiri, idée maɓɓe on ko gooto, ko ɗum ɗo woni solution on. O woro waraare, daro ɗo e haala wi ñande bee ñande mo bee no adda idée mum, fottetaake aduna, nafataa hay rien, hay fus ɗum nafataa. Hare noon o yaafoto de, parce que ɗum ɗo jentaade ɗo e audio ji, ɓeeɗa no inna ɗum ɗo, ɓeeɗa no inna ɗum ɗo. Ko muusinta hoore goɗɗo. Tawi na ɗum, awa moyen. Si tawi ko yo acce ɗon few, awa yewte, awa acce ɗon. Si tawi ko yo continue, yewte, awa ɗum ɗo yo continue. Kono jooni, ko waɗi o, ko waɗi ɗo, a yehi woɓɓe no nodda ɗo. Yee, kaari en, kaari en nokkel, kaari saya, haa on tigi joge. Fii makko yejjitee ɗon, woltaaki aduna. He menen si kaari en memaama, ko gooto gooto ɓe suɓirta e ɗo. Anndi honno wawde? Ɓe waywa ɗo anndi ɗi lionji ka buruure e ɗe kulle, kono puccini e ɗum. Ay, ɗiɗa lionji ɗin ko ɗi ɗiɗi maa ɗi tati pet. Ɓe ara, ɗi tawa ɗiɗa ɗi wuluure, hiɗi dari. A yiyay hiɗi nanga gootel, ɗiya foppo daro ayna ɗon. Ɗi ayna ɗon haa ɗi ñaama nge haa nge lanna. Après ɗi hana ngeeɗa kadi. Ko noon ɗi ñaamirta ɗi woote woote haa ñande ɗi lanni. Ko noon wawɗe. Ɗi tati pet, liyonji tati. Wallahi ɗin ɗon ɗi lannay ɗiya fop. Ko nii wawɗen. Wallahi ko nii wawɗen. Ko ɗuuɗuɗen kon nafata rien. Si honɗum ko ɗum Sidiya Touré wi'uno. Ka o hotuno ka Alpha. Sa ko mo waɗorɗo mo haɓɓaaka ko jiiɗi fii sala comme ça. Nafata rien. Sa loowi haa heewi, sa haɓɓaali fof ko a yuppay on. Kono sa loowi haa heewi, a jogitike ley, a towni. Ça veut dire ko sa nafa on. Fof wayloto on. Awa ɗo, min ko mi toroto en, ɗi haalaaji, o programme, kala ko wona o leɗɗe o fof no anndi ko ɗo kadi wona rewreede yimɓe ɓen nannge. Wallinen haala few. Hay si ko yimɓe njowo woni e plateforme maa ɓe 10, ɓe adda ideeji gooti, ɓe yewta programme maɓɓe on ko wootere, hare ɓe faamondiri. Ko wowla o ko ɗum ɗon solution men on non. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.